أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تقال يتدى الله إجودة نولاد من صلى الله عليه وسلم قدونا لجناب من بسبب من ونقوة من يوعدنا إدونا دندانغل سيرنا من أردي بأنت بانجي ديني أردي بأنت بانجي آدر weltari ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltari tv e dendagal calsaltiri pelle meɗen e radio ji men whatsapp e dendagal hettiyankoɓe dande men e fawtotoɓe radio ji men fm pawtotoɗi émission ngaji men on calminama onon fo e kuuɓal sikki ala eɗen gandi e oɗo saaha kala hakkillaji kewɗi koko uddi e oɗo saha kala bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗon gandi hakkillaji fof koko beeli fof koko ooyi koko fati e alhaali kalteɗo ko fati e ɗeɗo karalle walla mbiyen oɗo réseau social biyeteɗo whatsapp mo waylo waylooji ɗaɓini ma waɗe eɗen gandi audio ji carima vidéo ji carima hakkillaji e oɗo saha kala yimɓeɓe ko fuɗɗiɓe fayde e ngam yidde noon deñude hakkillaji yimɓeɓe e yidde famminde yimɓeɓe hol ko yahata e windere nde dental men innirangal mijorde fulɓe windere e reddinde sagataɓe fulɓe yerlitiɓe ɗe hakkillaji jumtuɗi ɓe mbawi awde haaɓe nangui lingu manggu tawa kadi ko laaɓaɗo ɗen golle dillowo kadi e ɗen karalle kese biyeteɗo Amadou Toure gorko mo Jowol Saare Amadou Toure sikki ala kanko foof e wonde to dowlaji dindiɗe Amérique wonde kadi dillowo ɗen ɓoggi karalleji ko joguiɗo radio muɗum uddiɗo radio tawa kadi radio ngo dendagal pulagu wonɓe e weeyo ene mbawi hutade ngon radio woni ko wiyete radio Jowol Saare de passage en calmini dendagal tawateɓe radio Jowol Saare fedde men Watsap en calmini kadi dendagal ɓesgu jowolnaɓe to mbawi wonde kala e dow inde makko kanko monsieur Amadou Toure e dow inde dendagal ɓe gollito en calmini en juurima o bismama noon kikiɗe hande o eɗen goni e alkamisa 14 lewru siilo woni lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho o bismama to dental mijorde fulɓe windere o waɗini en toon yewtere nde noon koko foti koko faati e ɗiɗo haaluji kalteɗi ko faati e gandanɗa hoore mbaɗo whatsapp ɗaminiɗo wiyede ma waylo ma faati to facebook walla dendagal habaruji men dendagal sirruji men ma cakto musidɓe tedduɓe kettuɗen sonduɓe min loppi joni joni musidɗo men Amadou Toure ma ar ko haalata on ko kadi wona haala fifidaka ala ko haala gandanɗa hoore ma kawo jogni ɗum gandal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kettuɗen naniron noppi mon joni joni kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Toure assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe e sehilaɓe mijorde fulɓe windere mi salmini goto mon fof inde mum yettode mum yo Allah wallu ko kalaten ko rewa lawol kadi kala ko haala hen kadi ko welani goto e heɗotoɓe ɓe yo yaafo en kalaten tan koye tugnade fama mumen e tugnade kadi ko ganduɗen hen e tugnade kadi jimde meɗen walla andude meɗen ko winda hen e kadi rewde gueɗe ɗe ko heddi ko kadi ko pour tan famnude yimɓe foof min kaldo e mo so tawi opinion mo dokkanmi o koyam tan fawi kam ko adi foof tuggi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ha ɗo gonɗen ɗo muɗum hutoro facebook muɗomi hutoro kadi whatsapp gila ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi ha ɗo gonɗen ɗo mi jogorani oppude ɗum ko hen gonmi kono noon ma en gartu joni e haalaluji kalaɗi ɗi en wayno mi caggal nde jafnimi no mbimi ni mi wiyani hay goto yo oppu mi wiyani hay goto yo nanggu kono noon mamin kaala tan holko woni sababu eɗen mbaɗa ndeɗo yewtere kadi ko yimɓeɓe puɗɗima tampude hen haaluji kewɗi gaari hen en wayno
so tawi ko gonga halte oɗo jamma ɓennuɗo mi ɗanaki ko téléphone aji tan message uji par ci par là kono noon ma en ngar holko woni ko wiyete waylo waylo ko e fama mumen ala waylo waylo kesso garɗo ko waylo waylo ko gonnoɗo ɗon ko ɓooyi kono noon ma en ngar holko woni ko ɗum ɗo fof holko addi ɗum ko d' abord paamon gueɗe tati ne ngoodi ene woodi to wiyete Amérique poɗodiral ko hakkude kamɓe dañɓe e poɗodiral hakkude jogiiɓe politique ɗum ɗo fof ne wawi influence uji enen ko kaalaten walla ko kutortoɗen ko e ɗum ɗo noon so tawi mi haali poɗodiral kamɓe dañɓe ɓe ene wayno ko kamɓe jeeɓe ɗiɗo application ngaji biyeteɗi Facebook biyeteɗi Watsap biyeteɗi Instagram biyeteɗi Signal biyeteɗi Telegram eko way noon mi arta ɗi fof pour mo andano paamen Facebook ko kañum jeeyi ko wiyete Watsap ko kañum jeeyi kadi ko wiyete Instagram ene wayno Facebook ko haade mum wontude Facebook e kitale 1990 ha jeegom walla ko way noon wonno ko wiyete ko my place caggal muɗum kanko Mark Zuckerberg ene wayno sosi ko wiyete Facebook donc tuggi 1990 ha jeenayi ha ɗo gonɗen ɗo Facebook ni wonti ene wayno enquête ko mbiyeten ñiiwa e nder application ngaji hutorteɗe e aduna hen ɗum waɗi noon e nder kadi hitande ujunere ujunaji ɗiɗi e sappo e nayyi kanko Facebook ene wayno o sotti comme application goɗɗo biyeteɗo Watsap oɗon application jeyno goto e jeynoɓe ɗum wiyete ko Brian Atkon kañum e neɗɗo goɗɗo Californie ko kañum en pewno oɗon application ko pourtant famnude on oɗo saaha mo jaraten oɗo signal kalateɗo jeyɗo ɗum kadi ko oɗo Brian Atkon donc paamon kono mbimi ni ko yimɓe joom kalis en ene wawi taw wonko poɗodirta oɗon banggue saabu hawnaki won intérêt ji men gonɗi hen kono noon ko fate ko hutorade Watsap e hutorade Facebook e hutorade Instagram kala joguinoɗo ko wiyete Watsap guila hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi ha ɗo gonɗen ɗo ene wawi so tawi renanoki wonko gueɗe kewɗe ɗe yino ko wonno par exemple ko hutortono e nder téléphone mum walla ko hutornono e nder Watsap mum hen saji ɗum woni filta yantoya e Facebook taw jomumen tinani walla hen saji joguinoɓe ni ko wiyete Facebook so tawi ndentanoki pewnani ko wiyete paramètre uji muɗum ko fate sécurité gueɗe kewɗe ɗe gonɗe téléphone aji mum hen saji mbawa seɗade payat wiyete Facebook serveur ji ɗum waɗi yimɓe hewɓe tina par exemple so tawi a ñoƴƴi hunde joni a tinani aɗa yiiɗi yebde ɗum ko ñoƴƴuɗa ko ene wayno Facebook reconnaisse an ka jiɗɗo ko ñoƴƴuɗa ko ɗum woni yentoya e ko wiyete yaade profile ma yimɓe woɗɓe mbawa yiide ɗum woni noon ɗiɗo ko yaltiɗeɗo balɗe ko par ce que ko haala ka ne heewi en mbawa fof haaldude ɗum ha laaɓa ko yalti ɗeɗo balɗe ko oɗon gandi e nder pourtant ruttitanade on e nder mois d'octobre 22 octobre 2020 ene wayno ko nden kaɗo haala to nder ardiɓe Facebook pour wiide goo yimɓe hutortoɓe Watsap e hutortoɓe Facebook tawde oɗon jiiɗi kala ko jeeyaton walla kala ko coodaton e Facebook ko mbawon jogade accès mum e Watsap mamin mbaɗa noon feere no mbiyete min nattodira ɗiɗo application ngaji ɗiɗi Facebook e Watsap beele onon joguiɓe Watsap yimɓe hutoraɓe Watsap ɓe taw oɗon mbawi jogade ko wiyete oɗon mbawi ballade gueɗe ɗe ganduɗa jeeyateɗe ɗum woni ko ɗum ɗon fuɗɗima ko guila octobre 2020 donc ɗum woni kamɓe ɓe Facebook ɓe mbi ɗum noon maɓe mbaylu ko wiyete en terme mabɓe d'usage pour wawde ko wiyete kala ko woni privacy waylude ɗum beele hutortoɓe Facebook ɓe e hutortoɓe Watsap ɓe e hutortoɓe Instagram ɓe beele profil kutortoɗo on tawde ka mo yiɗi ko hutorto ko beele so tawi e mbawi rendude ɗiɗo application ngaji mbawi rendude ɗum holko waɗi ɓe wiide noon ko pourtant kadi ruttitanade onon e yimɓe hutortoɓe Watsap ko ɓooyi ɓe paamon Instagram
Watsap ala fof tawde kay ko Watsap mo ganda régulier may ndut seeɗa ɗiɗo ala ko gaddanta Facebook haydara par ce que ala fof jawdi gondi hen ko Facebook heɓata hen en woodi Watsap uji ɗiɗi ɗi poɗɗen wattude haqqillaji ɗiɗo nde ɗum oɗo notification nde yalti octobre 2020 oɗo o huccinno koko biyeteɓe jogiiɓe WhatsApp business e WhatsApp mo kutortoɗe no min Amadou Toure mo kutortomi jiida WhatsApp business e waɗi ko en waɗi gueɗe gonɗe hen par exemple ko wayno so tawi a udditi wawɓe anduɓe ko wayno information a udditi ko wayno Excel onon yimɓe liggotoɓe oɗon compagnie oɗon mbawi rendude e continue gonɗo Excel o taw ɗon mbawi feccude ɗum no mbawi liggodade hen ɗum ɗon woni koye WhatsApp business ene woodi kadi ɗum ɗoji goɗɗi gonɗi hen ɓuuri wonde hewde sécurité wonande liggotoɓe en donc oɗon WhatsApp ko joɓeteɗo ene wawi yahande e ferade hen kene wona $90 par neɗɗo kutortoɗo ɗum ɗon wona oɗon WhatsApp kutortoɗen donc ko oɗon notification fana koye ɓeɗon joni noon e nder notification so tawi on duttisimo on janggui ɗum moɗo wawi postude ɗum en ɗo e nder ko wiyete no mijorde fulɓe ko ene winda e français ene winda anglais nde Facebook holko wi o yiiɗi ko hutorade onon hutortoɓe WhatsApp Facebook ɓe tawde oɗon jiiɗi jogade accès e nder gueɗe ɗe Facebook yeyata hutorade numéro uji moɗon téléphone walla hutorade ko wiyete adresse aji moɗon IP ɗum ko adresse aji ne wayni ko mantode kala ko machine mo kutortoɗon ko jogui ko wiyete ɗum ɗo woni identification muɗum e nder internet e andude kadi no foti laabi kutortoɗon Facebook e WhatsApp e holko woni sababu oɗon kutoro ɗum ɗon e ɗum ɗon e nder kamɓe noɓe pamniri e nder lettre moɓe bindi ɗum ɗon wawi walludeɓe so tawi goo ko jiida kadi eɓe mbawi andude holko eɓe jiiɗi kadi hutorade ko wiyete duuɓi moɗon e kadi holko woni sexe holko woni genre moɗon est ce kon debbo walla kon gorko walla koye noon ɗum ɗon wawi walludeɓe ko goo kamɓe wona ɓe nelde information ngaji moɗon ɗi to yimɓe jogiiɓe ko wiyete en waɗoɓe publicité ɓe kono noon eɓe mbawi hutorade information ngaji mon ɗi pour ɓe mbawa wadde ko wiyete serdude ɗiɗo publicité ɗi gaddata est ce que ɓe cohli ko neɗɗo joguiɗo duuɓi 16 ha duuɓi 20 est ce que ɓe cohli ko neɗɗo debbo est ce que ɓe cohli ko neɗɗo jeeyaɗo to wiyete origine Afrique est ce que ɓe cohli ko neɗɗo par exemple kaalo anglais walla kaalo français est ce que ɓe cohli ko neɗɗo joguiɗo baɗo liggotoɗo ligguey taw ne heeɓa hen kene woni ujunnaji $100 par hitande ko wayno ne koye noon ko ɗiɗo woni koɓe kutorto information ngaji pour wawde kamɓe publicité ji ɓe keɓata e Facebook mi sifti noon encore publicité ji ɓe keɓata e Facebook ɗi ko ɗum woni kamɓe ko marchinte compagnie ji mabɓe ɗiɗon publicité ji ko publicité ji joɓaɗi ɗum waɗi so tawi a woni ko wiyete Facebook aɗa yiya toujours publicité ji ngara hen sa woni par exemple YouTube par exemple sa yiya publicité ji ngara hen ɗiɗon publicité ji ko ɗiɗon publicité ji gaddantaɓe kamɓe kaalis joom compagnie ji ɗi donc holno ɓe mbaɗirte feere ha ɗiɗon publicité ji jaaha ha ɗiɗon publicité ji mbawa continde addandeɓe kaalis e taw kadi ɓeɗon ɓeɓe neldata publicité ji ko wayno min ko wayno an taw ɓe gandi hol publicité mo mbawaten wonde intéressé ha mbawen sodde ɗum e ko way noon ko ɗum woni ko information ngaji ɗi ɓe mbiɓe ɗumen e nder lettre mo ɓe bindi le 22 octobre 2020 ɓe kaali hen ɓe pamni hen ɓe defti hen kadi e nder oɗo 7 janvier lettre mo bindi ala fof Facebook ko jogori hutorade contenu gonɗo e téléphone aji moɗon ala fof Facebook ko jogori hutorade photoji gonɗe e téléphone mum ala fof Facebook ko jogori hutorade message uji gonɗi e téléphone moɗon ɗiɗon message uji ɗiɗon photoji e ɗiɗon contenu ji keddoto koye téléphone aji mon kono noon Facebook ma hutoro no mbiɗen ni identification téléphone aji ɗi joguiɗon ɗi pour wawde ɓedde hol publicité nelda toon ɓaɓe kutoro adresse aji ɗi joguiɗon ɗi pour andude aussi holto gonɗon e nokkuji ɓe mbawa hutorade publicité ji ɓe nelda toon ɗi ɓaɓe kutoro aussi holno foti temps joguiɗon ko kutortoɗon ko gueɗe ɗeɓe jeeya toon ɓe jeeya toon par exemple ɓe dokka toon ko Facebook ɓe dokka toon ko WhatsApp ɓe dokka toon ko Instagram
eɓe jiiɗi andude no foti tanku log mbaɗoton hen mbaɗoton hen oɗon kutoro ɗum ɗo e ɗeɗo gueɗe paamon ko gueɗe gonnoɗe gila 2009 actuellement ne woodi ko mataw goto meɗen fof ken heeñiɓe hen sahaji eɗen mbawi nadde e nder application ngaji kutoroɗen ɗum taw en ganda holko woni caɗele gonɗe hen par ce que hay goto men meeɗani miijade yaade ko wiyete paramètre uji ɗiɗo application ngaji fewna gueɗe muɗum gueɗe gonɗe hen par exemple so tawi a welama joni ko woni hen an joguiɗo Facebook o aɗa wawi limidde no foti yimɓe jiyata ko postata ko aɗa wawi limide no foti yimɓe mbawi nadde e nder ko wiyete profil ma jiiya an holto jeeɗa jiiya an holko darata jiiya an holko keɗotoɗa ɗum ɗo foof koye paramétre uji goɗɗi gila hande arani donc hande so tawi wiyama wonde ɗum ɗo waɗi hen mataw ko en sikki en ko enen koye meɗen woni jumɓe oɗon banggue par ce que no mbirimi e min kam e famamuyam ko hunde wondon ko ɓooyi joni noon garten tan seeɗa e ɗiɗo compagnie ji kalseɗi ɗi compagnie no mbirmi ni mi famni on woni on Facebook ko kañum jeeyi Watsap gila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi kañum soodi ɗum koye biyeteɗo Atkon ɗum ɗon Brian oɗon Atkon Brian gila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom omo wonde neɗɗo goɗɗo e pewni application goɗɗo biyeteɗo signal e signal o ko kanko Brian Atkon kadi jeeyi ɗum kanko jeeynoɗo Watsap o to Facebook ene wayno ko signal o kanko jeeyi ɗum signal o noon no marchirte ni wona noon Facebook marchirte Facebook ne woodi jeeyɗo ɗum ene woodi yimɓe liggotoɓe hen ko wona ko min joni komin mbiyata ka hen open source wona yimɓe wonɓe hen toujours ne continue ne pewna ɗum ne pewnita ɗum signal ko wiyete ko open source ko kala ko wiyete liggotoɓe programme uji walla liggotoɓe ko fate sécurité walla liggotoɓe ko fate réseau ji enen goni hen jamma e ñalawma so tawi won code mo fewnani ene pewnita ɗum donc ɗum ɗon ko open source donc oɗo en signal pourtant kadi ruttitade seeɗa famnude on neɗɗo biyeteɗo Elon Musk oɗon ko kanko hande wiyete woni jeyɗo walla ɓurɗo heewde kaalis e nder ko wiyete aduna o tawde caggal nde o hiisa ene wayno ɓurtima jeynoɗo Amazon o ɓurde kaalis kanko oɗo ene wayno o uddi compte makko Facebook gil 2018 par ce que o nandirani e Facebook pour makko o hoolaki Facebook ko wi wonde sécurité moɗon ene woni garantie par ce que min kutorta ko fate sécurité moɗon pour yeeyde yimɓe woɗɓe walla rokkude yimɓe woɗɓe ɗum waɗi donc o weldani Facebook pour ruttade hen seeɗa tan e nder ɗeɗo balɗe ɓennude ɗe en oɗon gandi Facebook ene kañum e Twitter ene peele gueɗe badɗe Amérique ha ko wiyete en congrès yana ko ene wiye ko Facebook ene wayno rokki ko wiyete eno doole ɓeeɗo boniyankoɓe ha ɗuminen kanko Elon Musk ko kanko jeeyi Tesla ko autoji électrique ko kanko kadi jeeya actuellement e felɓe Facebook oɗo banggue donc caggal nde Facebook waɗi renouvelé pour siftinde yimɓeɓe e lettere mo windino hen gila 22 octobre 2020 wonde ko fate privacy moɗon ma ɓeydo tengtinede pour beele yimɓe yiɗɓe jogade accès e nder ko fate ene mbawa jogade accès oɗon kono noon minen holmi min mbaɗata ko kala ko woni gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗa e nder profil moɗon ko wayno identification machine mo kutortoɗon o ko wayno holno foti temps kutortoɗon komin dokkaton ko e holko woni sababu ko kutorto ɗum beele ene walla min wawde ɓeydude moƴƴinde gueɗe ɗe min totta toon ɗe beele ne wawi wallude min ƴeewde kadi holko ɓuri toon onon sohlude beele ne wawi wallude min kadi e andude ɓeeɗo addanoɓe min publicité ji emin joɓoɓe min emin mbaɗana ɗum publicité ji holko min dokkata on hen ha mbawan ɗumin donc caggal nde ɓe mbaɗi oɗon lettere nder 7 février mo gonɗen ɗo non 7 janvier ene wayno Elon Musk ko kañum idi addude ko wiyete notification ene yenna Facebook wi yimɓeɓe yo jaato wiyete Atkon yo jaato wiyete no signal e paamon signal jeynoɗo ɗum o jeyɗo ɗum hande o ko kañum kadi jeyno Watsap donc
pour min go ko pelanmi ko enen hutortoɓe ɗiɗo application ngaji par ce que eɗen kutoro gueɗe eɗen naata hen taw en ndentaki fewndidi ko wiyete paramétre uji meɗen ha rena no fewi ɗiɗo ɓen guel pour min ene waɗi ko woni hen politique ene waɗi hen ko woni hen kadi haare ko wiyete hakkude dañɓe ko kaɓata par ce que goo kanko jeyɗo signal o e kanko jeyɗo ko wiyete telegram jeeyi ɗum ko rusinaji goto ko kañum fewni ɗum ɓeeɗo ɗiɗo mi ne wonde kanko Elon Musk koɓe yimɓe fuɗɗiɓe yennude Facebook gila haareji ɗiɗo mbaɗi pour wiide ko kañumen goni wonde mballi ha ɓeeɗo bonboniyankoɓe janni ko wiyete Amérique ɗiɗiɓel ngel tataɓel ngel ndi ɓennomi so tawi oɗon ciftora kadi oɗon gandi oɗo saaha no jarten Facebook ene wonde Twitter ene wonde Instagram ene wonde Microsoft ene wonde hay YouTube oɗo saaha koɓe blog ɓe ko wiyete républicain ji kewɗi et surtout Donald Trump e nder noon ko paameten mi wiyani on paam ɗum ɗon so tawi en miijima ɗum ɗo fof ene wawi wiide aussi taw won action ngaji politique woni ɗon ko wawi wonde fof jinmi ko enen fof mbatten haqqille ɗiɗo haaluji kaalateɗi ene wayno pratiquement ɗi ɓurtinama ha ɗi ponno haadde par ce que goo ɗiɗo ko wiyetene ɗiɗo termuji ɗi Facebook neldi ko termuji gonnoɗe ɗon gila ko ɓooyi ko mataw en keɓano wawde janngude ɗum ko ɓooyi en keɓano kadi wawde tinde ɗum ko ɓooyi ɗiɗo ɓen ngel ɗiɗo termuji e nder kadi lettre oɗo so mami posti ɗum to miijorde fulɓe e nder oɗon lettre joɗaniɗo Facebook e nder Europe o haali spécifiquement o wi ɗiɗon termuji ɗiɗon par exemple modification ngaji jogorani affectude kala yimɓe wonɓe utilisateur uji wonɓe Europe e wonɓe Afrique e tataɓel ngel ɗiɗon modification ngaji ɓurata wawde tinde ɗum ko yimɓe jogiiɓe Watsap business e Watsap mo kutorɗen no ɗuminani nayiɓel ngel ko jinmi haalde so tawi neɗɗo andi hoolaki a hoolaki ɗeɗo gueɗe so tawi a jogaki Watsap a jogaki Facebook e nder téléphone ma ala hen fof ko jogori ɗum ko jogori affectude am saɗa jogui Watsap e téléphone ma tan ɗum noon haydara affecte am par ce que ala Facebook par ce que so wona a joguima Facebook tan no nanirmi ne haale e nder ko wiyetene médias sociaux ji ɗi wona a joguima Watsap tan modification waɗama to e Facebook ɗum ɗon ma affecte non wawa affecte am par ce que ko wiyete natodiral ngal wonata tan ko so tawi gueɗe ɗiɗi ɗe foof aɗa jogui ɗum e nder téléphone ma so tawi a jogaki ɗum natodiral ngal no woodi to nder cerveau ji mabɓe kono noon ɗum wawa affectude ma an mo ala gueɗe ɗiɗi ɗe ko téléphone ma kono noon saɗa jogui ɗeɗo gueɗe tati téléphone ma aɗa jogui Facebook aɗa jogui Instagram aɗa jogui Watsap hawnaki hay sinde ko Watsap mo ganduɗa aɗa hutoro ɗum taw ko Watsap simple o ɗiɗo modification ngaji gonnoɗi encore miɗo reften ko gonnoɗi ko ɓooyi hawnaki ma affecte an surtout an gonɗo Amérique o kono noon encore une fois ala kulol gongol hen woto yimɓe kul jiɗɗo hutorade Telegram yo hutor Telegram ala fof ko boni hen ko application ngaji tan ɗum ɗo hen par ce que kala Telegram ko gratuit Facebook aussi ko gratuit pour wonande hutortoɓe ko wiyete en Watsap simple o kono noon so tawi kadi a tawi wonde ko guelɗo gueɗel ene fewnini ene ɗuminen ma ene aɗa welto hen aɗa yiiɗi ko kutortoɗa ɗum ko ene yonma hutor ɗum ɗon ala foof mi rejetani hay ɗum ɗon no haydara kono noon kam min kalda e mon o e nder kadi radio Jowol compte muɗum Watsap e Facebook kadi compte radio Jowol Sare Watsap muɗum e Facebook muɗum mamin continue hutorade ɗum min jiyani hen caɗele kene ruttini min caggal ko wiyete Telegram kadi emin jogui ɗum ɗon wona application jeeyaɗo e nokku goto ko fate signal noon pour le moment sibabude sohlude amen wadde yimɓe hewɓe wadde ɗumen e ko wiyete no wiyete dinguireɗe min mbawata haaldude mumen ko fate radio ngo tawde signal o wawa tambade ko way noon hewde min mbawata tan ko heddade e ko min mbiyata Watsap amen donc ko fate sécurité amen bon minenne min jogui ɗo on banggue c'est réglé min emin
so tawi paramètre uji amen aɗa wawi tawde wona ko jiɗɗa yiide amen fof jiiya wona kadi komin jamirani fof yetto donc ɗum fotiri anan ko donc e waajam tan ko faate yimɓe ɗum mbawɗen woni fof kala ko kutortoɗen ko faate ene faye weeyo gande en jeeya ɗum ɗon ɗon ɗo en jeeya ɗum ɗon noon yeru muɗum tan aɗa wawi nangude photo ji ma mbaɗa e téléphone ma tawde a neldi ɗeɗon photo ji e nder weeyo e nder ko fati e termuji kutorteɗe e nder Facebook haysinde a waɗi ɗiɗon photo ji a mumti ɗum ɗon Facebook hawnaki ma moftu ɗeɗon photo ji ha waɗa ko wiyete enquête anda holko woni photo ji ɗe momtama holko woni photo ji ɗe neldama toon etc kono noon ɗeɗon photo ji muɗo garanti on ɗum ɗon par ce que ɗum ɗon ko ɗum woni e ko wiyete termuji mabɓe ɗeɗon photo ji Facebook ala fof mo rokkata ɗeɗon photo ji oɗon continue gonɗe téléphone mon ala fof mo Facebook rokkata oɗon continue ɗum ɗon ko gueɗe bindaɗe nena e termuji mabɓe ko termuji kadi gonɗi ɗon guila 2015 ñande fof wonko changé ten par ce que ñande fof ken joguiɓe ko wiyete en waylo goɗɗo e nder machine aji kutorɗen ɗi ken jogui waylo goɗɗo e nder kadi ko wiyete ko holno natirten e weeyo alay sago ɗiɗon wayloji kadi mbaylo sibabude wallude en hebde sécurité donc ko gueɗe gonnoɗe guila e tamboyɗo e gueɗe kadi continue waylede oɗo saaha kono noon pourtant conclusion oɗo waylo oto yimɓeɓe kulɗum o wona no yimɓeɓe kaalir ɗum ni ɓurti pour moi so tawi ko min kaalawo gonɗo États-Unis o muɗa andi ko woni hen ene woni hen politique ko woni hen ene woni hen ko hakkude dañɓe ene mbadda paamon tan ɓeeɗo jeyɗo Facebook o e jeyɗo signal o e jeyɗo ko wiyete Telegram e jeyɗo ko wiyete Microsoft wona Amadou Toure wona Yaya Mabel ko yimɓe joom kaalis en donc koɓe mbaɗata ko hakkude mabɓe ɗum ɗon oto naw en ko wawi nawde en tan ko wawi concernude en tan ko kala ko nataten hen naaten ko ganduɗen eɗen mbawi janggude condition ngaji gonɗi ɗi en ni haade men nadde hen ha hande kadi ɗo jarten ɗo kala continue hutorade Watsap e Facebook yo waw nadde ko wiyete paramétre uji gonɗi toon ɗi ƴeewa bawa wondude e neɗɗo bawɗo janggande ɗum ko woni toon ko foof ene leeri ha maayi sa yi toon ma yi toon ko woni toon aɗa wawi limidde gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe a yiiɗa jiiya aɗa wawi limidde gueɗe ɗe ganduɗa Facebook ni so tawi welama aɗa wiide wonde min mi sohlani hollede publicité ji mi sohlani neldede ko wiyete publicité ji ɗum ɗo foof ko nen toon e paramétre c'est accessible heddoto tan ko so tawi a jaaɓi hutorade ɗum ɗon won termuji gonɗi hen kamɓene ko gonga mabɓe ko wonde ɓuuɗi emin dokkon gueɗe ɗe kutorɗon nde ala fof ko woni hen ko wonde komin dañata e moɗon donc walloɓe min daña ɓe holno min neldirto noon ha mbawon sodde min neldirton tan ko andude d' abord so tawi ko mortinaɓe gonɗon oɗon cohli ko wiyete hen kanjje ɓeɗo yeeyoɓe kanjje emin mbawi neldirton ɗum noon so tawi gonɗon ko Paris oɗon cohli par exemple yeeyoɓe ko wiyete hen téléphone aji iPhone onon catégorie mo gonɗon o min jiiti kono yimɓe hutortoɓe iPhone aji min neldono ɗiɗo publicité ji ko ɗum woni koɓe mbi ɓe kutorto donc ɗum ɗon ko e nder lettere mabɓe cakkitte moɓe bindi le 22 octobre 2020 ko ɗum woni koɓe kaali hen e nder kadi ɗum ɗoji mabɓe ɓe kesɗitini e nder 7 janvier 2021 ko ɗum woni koɓe ɓeydi haalde ɓe ɓeydi wiide ko wonde mamin kutoro ko wiyete profil moɗon pour andude hol machine mo kutorto ɗon hollo temps mo jogorɗo mo utilise toon e hutorade gueɗe amen ɗe e holno foti par exemple holko woni sababu oɗon kutoro ɗum e holko woni préférence uji moɗon ko jiɗɗon e ko way noon kono noon ɗum ɗon wona eɓen nelda ɗum neɗɗo goɗɗo ɗum ɗon koɓe kutoro ɗum no mbimi ni e faamu muyam e faamu muye kadi mi jangui ɗum e anglais mi jangui ɗum e français e faamu muye wonde ɗum ɗo ko wawde walludeɓe beele eɓe mbawa serdude ɓeɗo jiiɗi ko ɗum ɗo ɓeɗo jiiɗa ɗum ɗo ɓeɗo ko ɗum ɗo mbawi darde ɓeɗo ko ɗum ɗo darata tout le temps ɗum woni ko wiyete logs son jii ɗum ne no winda hen ko ɗum woni ko paami e haala ka ko heddi ko encore moɗo reften une fois mi wiyata hay goto yo oppu signal
hay goto yo nangu ko wiyete no WhatsApp ko jinmi wiide tan e nder kam radio jiwol saare tawdi ko min ardi ko faate technique muɗum oɗo saaha mi yiyani caɗele kena waɗa min eggude e faade banggue goɗɗo bon e nder kadi wonɓe e radio jiwol saare kala jiɗɗo kadi hutorade signal muɗo wawi wallude ɗum hutoro ɗum kono noon min ngala ko wiyete en dingiral taw min gudditana ɗum pour radio jiwol saare par ce que dingiral WhatsApp no signal wawi nawde ngal e oɗo saaha ɓeydama ha woni 150 ko ɗon haaɗi e nder WhatsApp noon ene wayno so tawi ko WhatsApp régulier o min haaɗi ko 256 oɗon gandi ɗum donc min mbawa sodde oɗo saaha WhatsApp business par ce que WhatsApp business o ko wona limite keɗi ene tiiɗi ha maayi kono noon ko pour reftande on hon tan ko kalami ɗo ko wona pour invite yimɓe yo goppu WhatsApp walla yo nanngu signal walla yo nanngu telegram ko famnude yimɓe tan e faama muyam e faama muye kadi fawade e kamɓe jeeyiɓe ɗiɗo compagnie ji koɓe kaali e faama muyam kadi e nder hawnaki taw komi jogui ko wiyete bayes e faama muye wonde ɗum ɗo wona haare Amadou Toure e Samba no e Yaya Mabel ko haare yimɓe joom kaalis en ko haare politique en ko haare hawnaki goto mabɓe fof ne jogui intérêt e ko ɗuminta ko ɗum noon ko ɗum tan jinnomi haalde ko heddi ko en muɗo ñaagui kala e meɗen mbawɗo hutorade ɗeɗo gueɗe kala men mbawɗo hutorade ɗeɗo gueɗe guila e téléphone aji ɗi ha e ordinateur uji ɗi toujours mbatten haqqille ko naataten ko yataw eɗen naata hunde nde ganden eɗen paama ko woni hen par ce que en jeeya ko famnude on tan quelque soit ko cikkuɗon on dokkama ko wiyete garantie sécurité ne woodi kala ko mbaɗɗon e téléphone aji mon on neldi ɗum e weeyo hay téléphone aji ɗi so ko mbaɗɗon hen téléphone aji ɗi jahata koye nder weeyo téléphone aji ɗi wonko moftoto hen kono noon wonko moftoto ko e weeyo ha way ndeydi donc weeyo ko kalten ko cerveau ji ɗiɗo ɓeɗo joom kalis en mbaɗi beele eɗen mbawa hutorade moften hen kaake men beele eɗen mbawa hutorade ɗum mbawen yillodirde mbawen haaldude mbawen jokkodirde donc kala ko ganduɗon ko jaajaɓe jiiɗa tinan on o jiiɗa tinan on ko jiiɗa onon sosoɓe tawi oɗon mbaɗa nangue oto nelde ɗum e nder téléphone aji mon oto nelde ɗum e weeyo essaye ɗuminde hay so tawi oɗon nelde ɗum au moins jinmi wiide ko kala ko kutorɗon ko fate ɗiɗo application aji kanƴi foof noon koɗi gootum ala fof différence gonɗo hen ala fof garantie sécurité gonɗo hen mo ganduɗa ene woni 100% ha ko beelan fof waɗa hen ndeno ɗe goho kala ko kalton hen so tawi ko haala ko fate menace uji ene wawi abbitade goto mon soko ɗum ɗiɗi ɓenguel so tawi ko haala ko fate par exemple ko wona gonga hawnaki oɗon mbawi dañden bakkaɗe hawnaki kadi oɗon mbawi dañden poursuite judiciaire ara caggal muɗum e tata ɓenguel kala ko kadi ko mbaɗoton hen ko ganduɗon oɗon gandi haysindo on berlima ɗum ɗon kono momtoɓe gandon wona ene mumtiɗon e ɗon par ce que no mbimi ni kam mboɗo andi terme uji Facebook ene jogui ko wiye e nder terme uji muɗum mbaɗadi guila 2016 eɓe jogui ko wiye eɓe mofta gueɗe ɗe mbaɗɗon ɗon haysindon mofti maɓe jogo ɗum au moins 90 jours pour ɓe mbaɗa enquête ɓe ƴeewa holko woni sababu ni ɗum no nelde toon holko woni sababu kadi ɗum ɗon kadi ene momte e nder téléphone aji moɗon donc e pour moi ha hande de muɗo gonɗini ala moɓe jogori yeey ɗum ɗon kono noon e pour moi so tawi on mbawi wadde nadde e paramétre uji mon on mbawi famde ɗum ɗon on mbawi ko wiyeten ɓilde yimɓe walla ko wiyete hadde won yimɓe won nadde walla andude walla yiide gueɗe ɗe gon jogui ɗon toon taw ko gueɗe mon privé on mbawi kadi hadde ko wiyeten won compagnie ji jogade accès ji e ɗum ɗoji moɗon par ce que ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa Facebook ne rokki on holno mbawɗon réglide ɗum ɗon donc son mbawi wadde ɗeɗo gueɗe on mbawi kadi andude on koye mon limidde koye moɗon gueɗe ɗe mbawɗon oɗon kutoro nden mi sikki ko onon wawi garantiste ko wiyeten kisal moɗon ko onon mbawi garantiste ko wiyeten sécurité gurdam mon ko onon mbawi kadi garantiste ko wiyeten nafoore hol nafoore nde koccoton e hutorade ɗiɗo application ngaji encore une fois ɗiɗo application ngaji kanƴi foof koɗi gotum ɗi jahata koye weeyo
ɗiɗi jahata e weeyo ɗo enne kadi wona onon goni manipuleur holko ɗi kutorto ko ɗi mbasata hutorade kono noon kam gone sur koɗon mbawi janngude ko wiyete en terme uji Facebook waɗi ko fate en ɗiɗo ko mbiyeton waylo waylo pour moi wona waylo waylo par ce que hunde wonnoon noon ɓooyi mbawon kadi wawde ruttitade ha hande compte uji moɗon onon jogui Facebook ɓe surtout beele oɗon mbawa ko wiyete en ustude wadde beaucoup de restriction e gueɗe ɗi ganduɗa en jogui oɗon jogui toon ko surtout tawde kono hutortoɓe téléphone aji moɗon pour fodde kono hutortoɓe téléphone aji moon pour wadde ko wiyete en vidéo ji kono hutortoɓe téléphone aji moon pour fate télécharge ude gueɗe ɗe ganduɗa on jeeyano hawnaki wonɓe toon hayno wawi wiide minen min jiiɗi ko télécharge ude ko fate silipaji rewɓe walla worɓe ko fate drapeau ji no ɗumnirte ɗum ɗo fof ko hawnaki ene wawi taw wonmo on jiiɗa tinan on ɗum ɗon holno mbawɗon bloquide ɗum ɗon ɗum noon ko ɗum tan jinmi yo on ndena e moɗo yafni kadi so tawi won kalɗo welani gooto e ɓeɗo onon heeɗiɓe ɓe moɗo yafni ɗum ko kalanmi ko henna ko tumnade e famamuya e tumnade kadi e gandulam ko fate oɗon banggue ɗum noon mi salmini onon heeɗiɓe ɓe foof jaram ko Amadou Toure Seydi Touré ceerno Amadou Touré gorko mo Jowol Sare golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe mijorde fulɓe windere hettiyankoɓe weltare TV e dendagal calsaltiri dente meɗen e radio ji men sikki ala ko weli duumotako on paami tigui tigui joguinoɓe fayre jalluɓe e kan hanɓe joguinoɓe fayre tawa kadi ko joguinoɓe gueɗe kamtorinɗe gonɗe téléphone aji mumen kulnoɗe ma sirruji mumen cakto ɗum noon sikki ala on kiɗima ko musidɗo men sehli men Amadou Touré haali kono noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe gande ha joni ko wiite gandanɗa hoore maɗa garantie à 100% wodani tinnoɗen bandiraɓe kala ko neɗɗo ne waɗa e téléphone mum yo waɗi hen ko rewi Allah ko jokki en ɗam kala ko neɗɗo kadi ne naata yo natto andi kala neɗɗo kene publier yo publier ko andi wasa sarde nateɗe laaɓaka wasa haalde haaluji ɗi yananaka musidɓe tedduɓe ndentuɗen Allah rena en ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba siftinde on jewtiden ɗen koye musidɗo men sehli men Amadou Touré mo radio Jowol Sare ko kañum wonno hande koɗo men taw koye koɗo dental men bitegal mijorde fulɓe windere yo jaam Allah jogomi jogo on